ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande mayo ngol rewoye worgo ma yela gambi ba fata fallema dingiraye laɓe kon waktu yoni ha to masina kame ñoro mango ene jiyaye gartende kabruji mena to leydi sénégal ñalawma hanki o sur sarɗi jindi leydi sénégal waɗi waylo Cheikh Tidiane Gadio toɗɗama taw kam woni hoorejo tatabo kam woni cukko hoorejo tatabo ton to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi joɗodima e gardiɗo Cour des comptes ko fati e banggue ngaalu kame golle leydi ndi ton to leydi Mali londiyanke biteɗo Oumar Mariko rima ɓiɓɓe malinaɓe ɗo ñiɓirde muɗum yoɓe gummo e jonde kamɓe kala to leydi Gambie ñalawma hande o ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo to Banjul waɗi bottari muɗum ngam waynade ɓiɓɓe gambinaɓe to Guinée Conakry hande seppoji ne jokki toon ñalawma hanki o Alpha Condé fuɗɗima waylude yoga e konguɗi muɗum to Guinée Bissau suudu ñawore towde subtima landaji poɗɗi ƴamoyde lefol laamu ɗo tan e nogas e nayya lewru fando to Nigéria yitama toon école Qouranil Karima taw kadi sukaɓe hewɓe ko ceenuji mbaɗa e koyɗe mumen Abidjan natti yidde yiide rewɓe rangoɓe booli ɓe mbaɗi hen rafala mawɗo no feewi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓattake jam gondaɗo sow Demba Diary ko mawnuma cankiɗo sow Baydula Paté Diary ko ɓiyuma cankiɗo sow Mamadou Paté Diary ko ɓiyuma cankiɗo Dieynaba Mamadou Diary ko banum debbo cankiɗo Diallo Khalidou Samba Djelia ko baɗuma cankiɗo kam yettini ɓattake o sow Samba Tafsira ko baɗuma cankiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal malinaɓe Mauritanie naɓe dendagal Sénégal naɓe kala ndettinata jeltugol aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue miñiɓe hen banggue baniɓe gorko hen banggue kawmaɓe hen banggue biyetnoɗo Paté Alpha Diary walla ɓurnoɗo andirede Paté Diary so walla mbiyen so Paté Diary jaltuɗo aduna ñalawma hanki o toon to Nioro wira nokku biteɗo Kumbudu toon wo wira taw kadi yettini ɓattake koko goto e badira makko biteɗo Diallo Khalidou Samba Djelia on yettini ɓattake o weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde gueno yurmotomo yafoma nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on jaltuɗo aduno wiyete ko Paté Diary so walla mbiyen sow Paté Diary won hen ne mbiyamo Paté Alpha Diary so yalti adu noon ko toon to Nioro wira nokku biteɗo Kumbuduga walla mbiyen nokku biteɗo Kumbudu eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala no mbirude joni yettini ɓattake ko baaɗi ko biteɗo Diallo Khalidou Samba Djelia taweteɗo toon to leydi Mauritanie ɓattake immorade docteur Djiby Sow cafrowo ngana gando leɗɗe kumpitiɗo leɗɗe bittuɗo ha andi yogay rafiji oɗo sa holno mimirte e holno yaltinirte ko jeygoɗo hen erago faade dendagal bandiraɓe taweteɓe Mauritanie Sénégal Gambie Mali ha fenma Guinée kala to mbawɗon wonde mbatte haqqillaji men e docteur Djiby Sow subaka hande o ne tawe toon to Barkewi waɗɗani barkatu gomala Barkewi waɗɗani lobali waɗɗani waali jantan waɗɗani goreki so tawi noon koto banggue jeeri godron so waɗɗani Hammadi Hunare kono ne kadi waɗɗani Bappalila waɗɗani yoga e nokkuji tawete toon ha tenti toon to Gassambiri ɗum noon kala jiɗɗo hen ko laaɓi jokkodirta koye docteur Djiby Sow siftinden ne safra ɓoɓri neɗɗo ɓuutowo ha heewa kisti fibroma kono ne kadi hernie hémorroïde rafiji kewɗi ha tenti
tente hore musande kala non jidde hen ko laabi wadata ko 77 mo leydi Sénégal 244 92 81 walla mbaɗa numéro leydi Mali 00223 70 85 72 47 ko WhatsApp makko walla so tawi ko numéro Sénégal mbatta ko 78 353 28 92 bandiraɓe sehilaɓe nottoɗen docteur Djibiso Safriyanke ngana kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslaari sappo e jeegom yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenaya kabruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal aset jawtuɗo henno siftindon hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jaɓɓinoma gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni Abdoulaye Wade ngam jonde nde ɗon noon weltare hoorejo leydi Sénégal Macky Sall sodanimo werla keso pula mo hinde Mercedes couleur gris ngam wiide yo joggoro jama ɗum noon belden ɓuuri ceereno so tawi a weldite neɗɗo so tawi wonko mbawɗa e doole maɗa wanana ɗum belnari bel yimɓe kala gona e bel welto yogay dawriyankoɗe oɗe sahane batti haqqillaji mumen ko fate banggue Karim Wade ha tenti noon hoorejo leydi Sénégal Macky Sall hollitino ɗo tan e balɗe garoje ɓoyata ma yilloye toon to galle Abdoulaye Wade yimɓe heɓnan ne jappi noppi ya taw wona ko fate Karim Wade jogori haalide toon joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaa toon to sut sarɗiji ndu leydi Sénégal ñalawma hanki o lulnde sarɗiyankoɓe waɗi waylo Abdoul Mbow Awa Gueye ko ɓeɗo hen gitta e joɗorde mumena Cheikh Tidiane Gadio goto mo ganduɗon kam tigui toɗɗa woni tataɓo taw koye jeeyaɓe gardidi sursorɗeji ndu leydi Sénégal sursorɗeji ndu leydi Sénégal kanko watti gardiɗo tataɓo oɗo saaha mo gone wollumti noon ko sarɗiyanke biyeteɗo Abdou Mbow noon ko jeeyaɗo goto jeeyaɗo e landa hoorejo leydi ka woni APR taw kadi ganduɗa ko e kala saaha joftontoɗo hoorejo leydi Sénégal konngudi goldi jaw faade e lundiɓe e kala sa so tawi cuuti konngudi mumena kono noon yogay dilloɓe landa APR kolliri hen mette mumen no feewi holko saabi ɓeɗo hen ene guitte toon to sursarɗeji woni Abdou Mbow kam e Awa Gueye ko wona ɗum konon Cheikh Tidiane Gadio jafoɗon ne wonde biteɗo yette so ko ɓeɗo hen oɗo saaha naati toon to sursarɗeji ndu leydi Sénégal Cheikh Tidiane Gadio ñalawma hanki onon haali konngudi paydine no feewi holliti ko gonga tawtoyi Macky Sall kono ene yaadi e yimɓe landa muɗum ko wona ɗum konon meeɗa ñagade hoorejo leydi Sénégal ko fate banggue poste kono ko kañum tan miija rokka oɗo hen poste ngam gollanade ɓiɓɓe leydi Sénégal kala joni toon to Sénégal keddoɗen ma en duttoye maggal Touba ene tijja toon ɗo hen ha janggo kala kenon million ngaji joyo ɓiɓɓe adama toon to wuro Touba oɗo sahani heebi ngam ne weeɗi juuɗe muɗum bismade hoɓɓe mumen ngam mawninde maggal Touba noon ko gila nde Ahmadou Bamba iwi e leydi Gabo arti toon to Sénégal ko nden tigui ɓe puɗɗi mawninde oɗon ñalawma ha yetti comme no ñalawma janggo woni 17 lewru nduɗo hen ndu gonɗen ko wona ɗum konon toon to Touba ñalawma hanki accident musto waɗi taw kadi ganduɗa ko oto giwnoɗo toon to Gambi e wuuro witengo Sinthiou Aladji ene fano toon to Touba ene jolni yimɓe yahannoɓe hajjoyde toon to Touba ko werlama ɓe tigui yani taw woɗɗani nokku biteɗo Helcom Biram e falde guinguinewo ko toon tigui werlama ɓe felɓodiri e werla goɗɗo taw kadi ganduɗa jeelogal oɗon kar giwnoɗo toon to Gambi ko BJL 2484 M ko on tigui yani ha ganduɗa yimɓe tatto mbasen pittali men waɗi hen yimɓe gañiɓe hewɓe no feewi ko wona ɗum konon ɓe jeeya koye dayira mo fawde ko ɓe jeeyati koye dayira mo Matlibul Fawzayni toon to leydi Gambie joni koye Touba keddoɗen maggal Touba Abdoulaye Diop ko goto e dadiɓe kam woni gardiɗo dadiɓe leydi Sénégal holliti wonande ɓe guitti kene wona ujunnaje ɗiɗi e temedde joyo e capantato e jeetato dadiɗo mo hinde police ngam nawede toon to Touba kene wona no gase jeeɗiɗi e nder leyɗe Touba ne ndena oɗo saaha mo gonɗen boliɗine ndena kanko Abdoulaye Diop gardiɗo dadiɓe leydi Sénégal o holliti kene foto wonde
wonde temedere ɗiɗi accident ponnoɗo wadde ko kamɓe tigi paabi ɗum ko wona ɗum koɓe nangi kene wona kiloji ɗiɗi taw ko huuɗo bonko ko yimɓe yonɓe noon oɗo sake wona capanɗe jeeɗiɗo e goho taw ganda ko say mo yahata ko woni jaam taɓama ene tawe e juuɗe dadiɓe banggue gendarme aɓe ɓenne kadi nelama toon kene wona ujunere e temedere gendarme beele kadi mbawa sembolinde nden ka e kisala ko wona ɗum ko safroɓe kene wona ujunnaje joyo kamen tigui nelda toon e ko fawi kam ene wondi e safara mumen ha timmi ma en gartoya e ɗiɗo hen kabruji maggal tuba ñalawma janggo so tawi gueno haaji joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaa toon to Tiwawon jaggama toon babiraɗo kame suka mum e baɗumen kala kamɓe kala noon ko galle wuyɓe tan so yiya jammari tan ɓe jogui ko martuji mabɓe kame raskunuji mabɓe kala ɓe jeyata koɓe janayi boutique aji kam e galleji ɓe teskorama ɓe jani toon ken wona laabi sappo e goho taw koye nokkuji kanko joom galle o noon gam wasde somtude ine nde o wiyete ko AK taw kadi ganduɗa baaɗi kone wiyete ko AK kam tigo innira o yarata koye duuɓi capanɗe nayyi pawɗi ene wonde ɓi ko goɗɗo biyeteɗo ADK ne wonde kadi ɓi ko goɗɗo biyeteɗo GKA kamɓe kala ɓe tawi juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to Thiés ko wona ɗum ko nayi mabɓe dogui oɗo saaha cuwa taw yitede joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaa toon to galle lamorgo to kalene kolaɗo kuuɓal galle o woni Cheikh Mouhamed Boun Abdallahi Dionne jagorɗo kalfinaɗo kala ko fate banggue herjeno e nder galle lamorgo to yogay jayndeli bindino wonande wonawama kikiɗe hanki o toon to France wona celluɗo ɗin konngui noon pirtima godani jafuɗen ɗin konngudi pirtima godani kanko Mouhamed Boun Abdallahi Dionne koolaɗo kuuɓal galle lamorgo to omo selli omona e jaam so woodi yaade wo yeehi koye yamirore hoorejo leydi Sénégal ko fati e banggue golle ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen corti penale ene keewi yoga e nder jayndeli leydi Sénégal ha tenti ɓen haaloɓe yoga e gueɗe so tawi nani tuttan wiyata ko maayi joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Espagne jaggama toon ñalawma hanki o ɓiɓɓe Sénégal naɓe yonɓe taw kadi ganduɗa ɓe pewnata ko wiyete faux billet woni haalisaji ɗi moƴƴani e wiide jayndi wiyeteno faux peuple ɓe kolliti wonande catala tammingal yirlotoɓe ko fate banggue oɗona fannu ɓe leydi Espagne e ballodiral européen kamɓe tigui teeɓi ɓeɗon ɓe tawi mabɓe ɗon biyeji jonɗi no fewi taw kadi ɗin biyeji kala kollira ko faux billet wonande ɓen Sénégal naɓe sen wi toon to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wol Azouani joɗodima ñalawma hanki o e gardiɗo suudu walla mbiyen cour de compte taw ganduɗa ko maître Wuld Sidi Wuld Jeylani kon tigui wo joɗoɗi gam wadde ɓeto gollala ko fati e banggue gardidi wonande oɗon nokku taw ko ganduɗa ko nokku moftirɗo ko fati banggue yoga e golle kamɓe ngaaluji leydi Mauritanie kala o wasima on noon oɗo saaha mo gonen nde ɓe mbawata darade darde fayidinde haɓade kala ken wiye mbuñaari e moftugol jeylamu ha tiiɗa gila wujjede siftinde noon wonande kuulala hitande ujune ɗiɗi sappo e jeegom hitande ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi kala kanko ne waɗi compte makko kono noon article 68 ne hollira so tawi hoorejo leydi kesso dañama ene moƴƴi waɗe compte ande ko leydi jogui e holno gollori beele kadi leydi ndi ene wawa hisde hisna ngaalu muɗum koye hoorejo leydi Mauritanie keddoren ha oɗo saaha mo gonɗen ñalawma hanki o wo joɗodima e gardiɗo sursarɗiji nde leydi Mauritanie kono ne kadi caggal nde ɗon jonde o dañi joɗodade e cukko gardiɗo sursarɗiji nde leydi Mauritanie ha joni keddoɗen ko toon to sursarɗiji nde leydi Mauritanie sena liyuno holliti wonande batu waɗi ñalawma hanki o taw ganduɗa ko landa IPR taw ganduɗa ko sarɗiyankoɓe jeeyaɓe landa IPR joɗiɓe toon to sursarɗiji nde leydi Mauritanie IPR toɗɗima gardiɗo kesso taw ganduɗa ko biyeteɗo Habibou Wuld Dia o lomti noon ko biyeteɗo Mouhamed Wuld Yahya kon tigui o lomti oɗo saaha noon yiddeɓe ko tambade catal mabɓe toon to sursarɗiji to gam wadde waylo kewɗo no fewi ko fati e banggue sursarɗiji nde leydi Mauritanie sirti noon oɗo saaha mo gone landa IPR nder makka ne ñawi no fewi ha ganduɗa gardiɗo landa ka erinoma yontere yawtunde ɓiɓɓe Mauritanie ha tente jeeyaɓe landa IPR poti ko heɓade waɗande Mohamed oɗo wiyete Mohamed Wuld Abdelaziz jaɓɓungal paayodingal no fewi ha goto e dowriyankoɓe jaabi wonande mbattu haqqillaji mabɓe
oɗon natti wonde horejo leydi Mauritanie ko ɓiɗɗo leydi ndi tan no kamɓe kala goniri ɓiɓɓe leydi ndi kala so maray leydi he bisimilla mabɓe kono Sénal yun holliti wonande Wuld Abdoul Aziz gonnoɗo horejo leydi ndi noddi téléphone ɓen ɗo ɓe guinol landa IPR kamɓe kala nde ɓe gonata caggal Gazouani horejo leydi ndi oɗo saha mo gonɗen ko neɗɗo keɓtinaɗo yoɓe gandu kam woni horejo leydi Mauritanie nde ɓe ballita ɗum beele golle mum ene mbawa yarude yeeso. Sahara Média ko jayde wiite noon Italie waɗi toon jillu muɗum biteɗo Mohamed Ahmed walla mbiyen biteɗo Mohamed Ahmed Wuld Boussaïria waɗi toon jillu mum taw kadi ganda ko tambiɗo kala ko fate banggue gueɗe ndema o joɗodima e jagorɗo kalfinaɗo mo leydi Italie hakkude leyɗele ko fati e banggue sifande ɗo e duuɓi tati ma leydi Italie wallit leydi Mauritanie kala ko fati e banggue ndema hakkude leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗen tugganma hanki ha fayenma hande janggo kala batu G5 Sahel e jayde Sahara Média ɓen tigui kolliti ɗuma jonde noon ko balɗe tati taw kadi ganduɗa ko sembolinde wonande dadiɓe hinde police taw kadi ganduɗa ko dadiɓe hinde police jiyaɓe e nder ɗeɗo hen leyɗele joyyi ko wayno Mauritanie Mali ko nonne kadi Niger Burkina Faso ha fenma Tchad dadiɓe mabɓe yoga hen tawi hande Mauritanie gam ƴettude peeje peccorɗe ɓeɗo dadiɓe holno ɓe keblirte haaɓe mbawa haɓade ɓen taccoɓe keeri walla haɓade kala kene wiye wat boni yankagal e nder leyɗele ɗowata ndeɗon jonde noon ko général de la sécurité nationale mo leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Wuld Makka o holliti goɗon heblo ko beele kadi gueɗeɗe kala ene mbawa ngarɗude kamɓe ɓeɗo hen dadiɓe hinde policier ji joni toon to Mauritanie keddoɗen horejo leydi Mauritanie windi ɓatake faade oɗo hen biteɗo Kayit Saïd horejo leydi Tunisie oɗo saha mo gonen wiidemo yo jogoro jaam e ɗiɗo hen sumgoji jawtuɗi toon Sénaliyun ko jayde wiiteɓe koliti Mauritanie ene jeeya e oɗo saha ƴamoɓe jonde joɗorde toon to fedde gotago windere taw ko yidde neɗɗo mabɓe darniɗo haqqe innama ade toɗɗe toon nden jonde noon waɗata ko ñalawma janggo woni 17 lewru octobre oɗo saha noon ko jonde 14 sohla toon ɗen jonde noon kala wawɓe gagnade golle men puɗɗoto ko hitande ujunnaji ɗi e nogas taw koye lewru janvier hitande fanede biteɗo Hassan Wuld Boukhayri kam tigui nelaɗo leydi Mauritanie yo ya tawtoroye ndeɗon jonde oɗo saha noon yidde Mauritanie ko yidde dañde jonde joɗorde toon to fedde gotago windere ko fate banggue haqqe innama ADSN wi toon to Mauritanie paɗen ko to Mali yewtere ñiɓirde landa SADI Oumar Mariko erima ɓiɓɓe malinaɓe ne gummoto daro perte guite mumen ganda oɗo saha ko yahata e nder leydi Mali deƴani tene kadi ne rumbi no fewi o erima o holliti e nder falde ñono ko ɓoyani ko tan kene wona temedde ɗiɗo suka tawtoyi oɗo hen biteɗo Ahmed Kofa ɗum noon ko kuloli mawɗi no fewi so tawi kam laamu ngu fertani guite yo ɓiɓɓe leydi ndi kala perto guite mumen joni toon to Mali keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal ɓiɓɓe malinaɓe finaɓe caggal leydi Mali biteɗo Amadou Koyta ɓe ci peeje muɗum kene wona 71 taw ganduɗa ko eɓɓore yidde faabade ɓen ɓiɓɓe malinaɓe artuɓe e nder ndeɗo hen hitande taw ko wonnoɓe caggal leydi Mali dañɓe toon caɗele migration artuɓe e nder leydi mumen kamɓe kala noon koɓe temedde jeeɗiɗo e 39 beele kadi ɓe mbawa ƴettede golle ɓe mbawa gollade e nder leydi mabɓe toon to galle Kuluba woni galle lamorgo to Keita Aminata Mayga ko joom suudu Ibrahima Boubacara Keita ñalawma hanki o waɗi kaccitari tekkudi no fewi sirti noon ñalawma hanki o ko ñalawma teddiniraɗo rewɓe e nder windere nde kala taw ko famde rirala wonɓe e laddeli ene dawa ene peƴƴa ene gawa ene mbaɗa pop ene ndema ene luwa ene duggito ene ɗakkito ene mbaɗa pop ko ɓen teddinira ñalawma hanki o nde tawno kalɗo gorko dari moƴƴini debbo ne wawi wadde ɗon nambu mum moƴƴa ha ɓuura guesa gorko ba ko on debbo tigui jeeyi ñalawma hanki woni 15 lewru octobre oɗon debbo noon joom suudu Ibrahima Boubacara Keita erima rewɓe leydi Mali iwɓe jokli leydi Mali yoga hen maɓe gon temedde kamɓe kala ɓe naati ñalawma hanki o toon to galle Kuluba ɓe kaccitini makko kaccitari payidinde fewi gam sembolinde ɓe e golle mabɓe payidinde e yoga hen ko kanje ndemata ɓe ko lijumaji ɓe ko ɗum mo jiiɗa kala no wakki jalo mum
ene rema ngam yidde wadde ɓe félicité ko ɓe ngoni e dow mum ko ha joni toon to Mali keddoɗen ma en jaa toon to mofti duttoɗen yontere yawtunde galle koninkoɓe hinde dadi ɓe police soɗen ciftora kene wona 33 pistolet wujjanoma toona ɓiɓɓe malinaɓe finoɓe nder mofti ene goni kulhuli mawɗi no feewi ɗiɗon pistolaji holto nawa mbete jogorani toɗɗede ko moni kala ɗum noon gardiɗo police ɓe holliti oɗo saha eɓe ndeñu ɓerɗe mabɓe ɓe goni koye jiilawo tene kadi kala jiitaɗo koko nangate ko wona ɗum ko noon cukko gardiɗo police ɓe taweteɓe toon to mofti biteɗo Lassana Keita waɗi e ladde dogi ne tuma ko on tigui aɗon gonɗen suwata yiitede sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto leydi Gambie to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men Kodrine Abouba ambassadeur mo leydi Sénégal tawete toon to Banjul ñalawma hande o haɓɓi bagage mum ha tiiɗi waɗi bottari mum ngam waynade ɓiɓɓe gambinaɓe ha tenti finoɓe toon to Banjul ko noon tigi hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma mbiyan tan joɗennoɗo jibinande leydi Sénégal son excellence ambassadeur Saliou Dia golle makko gasi ha laaɓi ɗo e nder leydi men Gambe ñalawma hande o noon omo teddiniri dendagal ɓesgu leydi Sénégal ɗo henne bottari gam waynade e mabɓe ruttade leydi Sénégal eɗen joddi ɗo noon e gardiɗo jibinande leydi Sénégal Alaji Birane Sakho holko joguiɗaɗo haalana ɓiɓɓe fulɓe ɓe a tengti ɓiɓɓe Sénégal naɓe ganduɗa kadi ko an ardi ɗumen ɗo hen alhamdulillah bilamin eɗen jetta yimɓe kala ke wona hettoɗo eɗen jetta ɗum eɗen jetta ambassadeur aywa Allah addimu ɗo waɗi ɗo duuɓi 4 pawɗima to kono e gonde makko gondigal joɗgal gondigal deƴgal gondigal ngal ala probléme hay goto ne wayno darde makko ɗo ko darde wande fayde kadi kala komin kollitimo omo daro hen fodde makko min jaade makko nokkuji guila ɗo waɗi probléme aji guila ɗo waɗi mayɓe e ko nandi hen so mayɗo kadi mo ganduɗa ala koreji omo yaltina kadi e kayis poste ambassade o darano hen fodde makko ha timma ɗum noon firtiren ko en jawodirani makko wadde firti Sénégal naɓe wonɓe ɗo ɓe beltaninima ambassadeur o oy Sénégal naɓe ne beltani ambassadeur ɗum woni ko laaɓi ko moƴƴo mo ɗacci en eɗen ndeeji omo walli en no ndejirɗen kala ɗo yi probléme omo daro hen fodde jomumen no goniri gotum kala ɗo probléme waɗi ganduɗa ene namdi ballal makko omo yiiye ɗum noon vraiment ko yettide Allah no fewi wadde firti hande ñalawma hande o mbayningu ene muusi kono kadi ene weeli woni ene muusi ko niɗo neɗɗo mo gowodirnoɗa oɗon ceerta ɗum woni ene muusi o ene weeli o woni ko neɗɗo mo ganduɗa ko garnoɗo wadde mission muɗum jiɗɗo neɗɗo so ari yiɗi ko hoota o ari waɗi mission makko ha timmi omon hoota kadi o bonodiranɗo e goto kadi ko welɗaɓe machallah ɗum noon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko siftinde on Saliou Ndiaye ko ambassadeur Sénégal gonnoɗo e Banjul golle mum gasi ha laaɓi ñalawma hande o noon teddiniri jibinande leydi Sénégal bottari ɗo e galle muɗum ɗum ɗo woni mayne ngu on jarama min ñaguima yafuya ene waɗi dille no feewi Kodrine Abouba to leydi Guinée Conakry payɗen Alpha Condé sakti konnguli mum holliti waylude tugnorgal leydi firtani ƴamtude dawal tataɓala waylude tugnorgal leydi ene wawi membitade dewle ɗe no jarata guila e sukalon tokosona ene wawi membitade fodde debbo ene wawi membitade fodde jangde ene wawi membitade fodde kala firtani tan so wi omo waɗa référendum gam waylude tugnorgal ngala mataw ko ƴamtaw 3e mandat o fewniti haala makko no fotiri kala kono noon haɗani ɗon tan seppoji ne jokki ha ñalawma hande o catal bitegal FNDC ɓe kolliti kene wona yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali mumen e nder ndeɗo henna fiyande walla ndeɗo dillere wande guila tan ñalawma heccanki ha faynma oɗo subaka alarba mo gonɗena ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o suka tokoso biteɗo ceerno Amadou Wori kam tigui toon to kosa wulino jaw hanki ha ganduɗa kañum hoɗum fella kurala yalti aduna toon to clinique e wiide docteur biteɗo Oumar Ɗeybatu Balde o holliti e nder clinique makko adda toon ko 12 gañiɓe kono biteɗo Amadou Wori ceerno Amadou Wori kañum yalti aduna kosa noon wuli jaw no feewi hay so tawi woni limore nde ne ngakkima en garta e nder ndeɗon limore ko wona ɗum ko noon ardiɓe cetala syndicat ji taw ko bitegal USTZ naw gaɗa ko fate banggue golle kolliti kala gollotoɗo e nder leydi Guinée yo wone galle muɗum haadi waɗa sajoni mo gonɗen darniɓe haqqe innamade ɓe leydi Sénégal jofima leydi Guinée jaam duumiɗo
nde wawata artude toon to leydi Guinée to Guinée Bissau paɗen suudu ñawore towndu caggal nde joƴƴina toon kene foronde 19 landa taw ko ƴamoɓe ko fate banggue lefol laamu woni tan lefol laamu ɗo e 24 lewru fandu so gueno haaji ɗon suudu noon subtima oɗo sa heddi ko 12 landa ko ɓeyde tigui ñawana yo jaƴƴamoyde lefol laamu 24 lewru novembre e nder ndeɗa en hitani hen goto e mabɓe taw ko hoore jolindi biteɗo Mario Vaja tengi wi ton to Guinée ko to Côte d'Ivoire paɗen Abidjan rafla taw ganda ko fate banggue sukaɓe rewɓe yeyoɓe koye mumen ne teska tan so tawi nangue muti hay to tuɗɗa a dañata legal bitegal marco din legal bitegal marcori marcori kame Cap Sud ɗo tourɗa kala ko sukaɓe rewɓe ne mbayno leydi ne bakki sakuji mumen ene ɗaɓɓa worɓe e kala banggueji kono e ɓeto gollal janide no hollitiri wonande suka debbo kala ene wawi jippodade ken wona 14 ujunere ndeke firti tan worɓe ɓe mbalata ko toon ha weeta saabu so tawi goto e mabɓe kala ne jippoɗo ken wona 14 ujunere mbete ɓen sukaɓe rewɓe ma ɗacci ɗum eyi walla ala saabu ko neɗɗo wawa dañde e nder lebbi ɗiɗi walla lewru wotoru so tawi dañi ɗum e jamma goto ɗum noon yeweɓatta ɗum yiiɗi tigui laamu ngu ittu ɗum ha laaɓa beele kadi yimɓeɓe ene mbawa wonde e pewal mbawa wadde économique mbawa ruttade e galleji mumen to Nigéria la police yiiti toon taw ko duɗal qur'ana taw ganda koye wuuro wiyetego wuuro wiyetego Dawura ko ganda wuuro ngo ko wuuro Mouhamed Buhari horejo leydi ndi ko toon tigui ɓe jiiɗi caggal ken wona 300 suka janggo toon nde ɓocciti dogi koyeɗe ne cilcilte ƴiƴam aɓe piya piile musde no fewi kono nde police ari toon e galle tawi toon yogay sukaɓe ne ceena ceenuji cattuɗi ne fewi taw ne lepta toon jangguinoɓe qur'ana taweteɓe oɗon nokkuɓe kala ɗo sani tawi e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon police biteɗo police nokku biteɗo biteɗo police nokku biteɗo Katsina o holliti taw ganduɗa ko biteɗo Sanusi Bouba o holliti oɗo saha gardiɗo nokku o koko dogi suwata yitede Afrique centrale caggal jonde mum ɗiɗi lewru octobre ton to Yaoundé ɓe kolliti taw ganduɗa ko catal bitengal beyaka ɓoyata maɓe jaltin biyeji kesi mo temedere temedɗiɗi temennayyi ujunere e ujunaje ɗiɗi ala hen kono ko biyeji kesi taw ko waylo ko preje Afrique centrale e balal catal bitengal umaka sengi wi toon e oɗon fannu koto gabbo paɗena hoorejo leydi ndi Ali Bongo ɗo sa fuɗɗima saɓorde no fewi siftinde ona e nder jonti ɗi tan o waɗi batu jagorde caggal teskede e nder ndeɗo hen hitande batu makko jagorde ko ni yaari 26 lewru février o waɗi batu jagorde 29 lewru mars o waɗi batu jagorde 23 lewru mai o waɗino batu jagorde 23 lewru juin o waɗino batu jagorde 16 lewru juillet ndeɗo hitande o waɗi batu jagorde 2 lewru août o waɗino batu jagorde 2 octobre e 15 lewru octobre ñalawma hanki o riddi mini ko ɓatti ɗum bineɗo Fédéris Bongo on woɗɗinamamo oɗo saaɓe kolliti ali noon tan ɓeydo woɗɗade koreji mum toɓoli mawɗi jippiɗi Libreville ɗeɗo balɗe kala tente subaka hande o yerɓini leydi e nder lamorgo leydi Gabo Libreville ha tente legal bitegal bangoso o kinda ha ganda yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen oɗo saha goɗen sifti noon toɓoli ene kewi e nokkuje ha ganda oɗo saha yimɓe hewɓe goni koye kulhuli mawɗi no fewi musidɓe to ɗiɓi ɗum ɗo hen wonno komin tonga noon kabaru yimen garandena kikiɗe hande o ɗo yesso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena